mat'amul janna ko bo en biya restaurant aljanna. Mat'amul janna ɗum restaurant wa maɓɓitanga ha berniwol Ngawdere yende salasa no gas e jeetata pre lewru juillet hitande ujine ɗiɗi be no gas. Nga maɓɓitama ngam wallitirgo ummatore tampuɓe ɓe ngala ko ɓe nyama, ɓe ngala dalila, ɓe ngala kuuɗe. Kala ɓi adama fu ko ɗum julɗo ko tana julɗo, marɗo hakkilo mo wala hakkilo, kala ɓi adama tampuɗo mo wala ko nyama fu o wara ha restaurant mat'amul janna o nyaman mere. E non woɗɓe fere ban ummiɓe ha gureji goɗɗi ngari haɗo ɓe ngari sarusi nda koɗamku nda ko nyame wala nda soyde kugal. Ɓen man fu ɓe ngara ha mat'amul janna ɓe keɓan ko ɓe nyama. Bana rewɓe hande joɗiɓe ha ci'e, worɓe mayi acciriɓe be ardule nda ɗurgo ɓikkoy nda soyde ko nyame. E non bana woɗɓe fere marɓe iyaluji, iyalu ɗuɗi ko nyame wala, ɗum fu majum ngam yigo irin ɓeɗo ɗo tawi nder jole meɗen. Mat'amul janna maɓɓitama ngam wallitirgo ɓe ngara ɓe nyama mere. Dede no kuuɗe an tokkorto ban anduɗo marɗo ardungal, on man o wara ha restaurant mat'amul janna o wara o windita to Allah moñi ɓe gerɓanan mo nyamdu ha sare mako. E non ban hande wancoɓe non ɓe ngala ko ɓe nyama, ɓe non bo to ɓe ngari ha restaurant man bangi ɗon joɗi ha yasi ɓe joɗoto ha ton, to Allah moñi ɓe nastan ɓe keɓa ko ɓe nyama. E dedei ko larani jahargal kuuɗe majum, Alaji Ahmadu Modibbo ɗo andina ɓen soggoɓe kuuɗe majum ɗum yimɓe hoolaɓe ardiɓe gallabi dina, imam en jum'aje modiɓɓe. Kan ngam majum ɓeɗo ɗaɓɓitira ummatore kala mo Allah wawni fu wadda sadaka muɗum ngam nyamna ummatore. Ban feesoraɓe ɓe poti ɓe gaddan walline maɓɓe ngam ɗum nyamna ummatore. E non bata goɗɗo ɗo mari keforgal o waddan ha ton o heɓan yimɓe dede hande ɓe nyamata ngam ɗum ittanamo keforgal mako. Mat'amul janna ɓe puɗɗi yende alarba no gas e jeenayi après lewru juillet hitande ujeni ɓe no gas ɓe puɗɗi sendugo nyamdu ha ummatore. Nyamdu yarama ha pattule fere fere nder berniwol Ngawdere, diga Sabon Gari, Tuwamala, Gadama Banga, Bamnyanga e pattule goɗɗe nder berniwol Ngawdere. Nyamdu yarama ton ngam hokkugo ummatore. E non ɗuɗɓe masin nde ngari mbinditi ha ton ngam kamɓe bo ɓe mbotoro dedei ko larani boteji ɗi mat'amul janna. Kad mo Allah wawni fu derɗiraɓe o wadda walline mako ngam ɗum nyamna ummatore. En andi nder hokkugo goɗɗo fu wala dokkal ɓurdungal ban nyamnugo goɗɗo. Allah ceniɗo wawnu en. Alhamdulillah en maɓɓiti restaurant nane ma en wi ngam wallutugo derɗaɓe meɗen tampuɓe ɓe ngola ko nyama banno en yeccino wakkati maɓɓutugo restaurant man ɗo ɗum banni man. En andi bo en ɗo mari himɓe marɓe haaje bukaɓe ha nder ummatore nde en gondi, to ngam man restaurant maɓɓitama alhamdulillahi hande min heeɓi bo min fuɗɗi kuuɗe man e derɗaɓe men ɓe waɗi nyamdu banno hani waɗire. E bo mi wi dikka be hoore am mi yalɗira ha je maɓɓutu je ñande arandere ɗo kam hande man ɗo min yaadi be himɓe min yehi min sendi nyamdu man ngam heɓa mi yaha mi seedana gite am min laara himɓe wari windi ɗo kan nonno ɓe bukaɓe na banni man bo min tawi himɓe ɗo wato ɓe bukaɓe dirum ɗum mere to a yehi a laari a andi fakat derɗaɓe men ɗo mari haaje wallego. Ngam man useni derɗaɓe miɗo tora on en habda en fuu meɗen en ballidira ngam heɓa hunde nde tabita. E bo miɗo ƴowna derɗaɓe bami yeccino mon Kenya, miɗo ƴowna derɗaɓe men wonɓe nder lesdi men ɗo ndi fuu be lesɗe ko taari men fuu kala ɓe yehi fu waɗa irin banni ha wuro mum ngam heɓa ɗum laata ɗum hunde nde wallata derɗaɓe men. Fakat haaje ɗon ummugo Kenya wara hande ɗo himɓe je ummi ha nder ci'e mum wari winditi himɓe 400 be himɓe 9 je windi ɓeɗo mari haaje. Min waɗi nyamdu min yahi ha ci'e woɓɓe ngam min timminay ɓe fu maɓɓe pattude man dayidiri nder Ngawdere ɗo a tawa wakkere feere gaɗa maɓanga, himɓe feere ha gal Bamyanga, himɓe feere ha Sabon Gari. To min fuɗɗi ɗo min fuɗɗi sendugo nyamdu man dedei wakkatiyel midi ha min sendi himɓe 150 e gelɗe. Mi yejjiti noyi waɗi ɗo kam ɗo on sendama ha nder demi journée man ɗo, amma ɗum catɗum ngam ɗum ɗo dayotiri o e feere ha ɓe woni mota yahata ha jippa yaha be kosɗe. Amma derɗaɓe ɗo haaje ka himɓe ɗo mari e ha restaurant man bo himɓe ɗo wara ton man marɓe haaje bukaɓe nyamugo ɗo.
to goɗɗo ñaami ɗo aɗa yiya ɗum ha yeeso ma ha yeeso ma ko andi fakkat ɗo mari haaje. ngam man derɗaaɓe useni habde noon watta pat en ballidira en heɓa hunde nde yaha dedey no nde wallira derɗaaɓe men. to e dabareji ɗi heewi on beddi bo ha expérience ngam mawde man yeyra yeeso hakkugal man ngal fuɗɗi hannde. to hako fuɗɗi hannde ɗo nane kam mi laari min waɗa ñamdu ha tasaje on min hawta min yarana yimɓe ɗo tasa hittorde be takayre ɓe lowa ñiiri haɗo ɓe lowa haako haɗo malla ɓe lowa marori haɗo ɓe waɗa sos haɗo min yara. amma ha ragare man ɗo min tawi bako yetta ɗo boɓe feere ɗo ɗum daayi ñamdu man foti feewa donc min tawi dikka waɗa glaciére ji waɗa ñamdu min waɗi je bamenga ɗo ragare man min waɗi glaciére ji yanro toon kanjum ɗo ñamdu yettan du feewayi ɗo bo min ɗo ƴowna yimɓe man ɓe habda useni kadi ɓe wallita amin marɓe haaji ñamdu ɗo ka pat wakkati to min ƴowniɓe min ɗo wara ɓe waɗa ɓe tasaje maɓɓe min wanna ɓe ñamdu wulndu min hokka ɓe ɗo on jeta kam min yi hannde bo expérience je min fuɗɗi ɓeddugo ha dow man donc min tammi waɗugo derɗaɓe équipe je yaranta ɓe ñamdu ɗo ha nder glaciére ji mawɗi je sofata je fewnata kamɓe bo ɓe wurtita ɓe tasaje maɓɓe min ɗo andi kadi nda ɗum yimɓe ni woni ha saare on ɓe hokka ɓe ñamdu je yimɓe joyi. Allah wallu min ɗo ɗaɓitira derɗaɓe men bo ko moye waɗa wallinde mum ha toon en andi ɗum CFN on en andi CFN bo nde weeti fu go'o donc na ɗum budget wa gonga feere en mari na ɗum financement feere en heɓi ɗum enen be hoore monon yeli ɗo waɗana derɗaɓe men ngam man ɗo en anda useni kala goɗɗo pat o wallita fodde no wawi plaman ɗum booro on to o yiɗi o yerɓa booro ɗo ha Orange Money ko ha MTL Mobile Money yimɓe hoolaɓe yettinan ɓe ha ɗum yahata fakkat taw e mara seko hunde nde hewtan ha talaka en ɗo wala mo zambata ɗum ko dala gotel ɗo kam to Allah hoddiri min ɗo efti alkawal ɗum huwan banno huurete ngam man tadirraɓe mara seko mo Allah wawni fuu o yerɓa ceede to yiɗi gal MTN Mobile Money ko Orange Mobile Money nda numéro man ɗon min ɗo yerɓana won jotta ɗo on laara numéro ɗo won yerɓagal toon ceede man wara heɓa sefnana derɗaɓe men ñaama en tan maɓɓutugo compte ha banque bo spécial compte ji haala ñamande ɗo man ɗo ɗo bo goɗo foti waɗa virement mum wara nastagal toon en ñamnan hanuɓe ñamnego na ɗum filu min waɗi ngam filu aljanna on ɗo kam ha Arabie Saoudite ɗo to a yahi hijjore ɗo to a soodi riyal ma sappo a wurtini a soodi ndiyam riyal gotel ndiyam paali sappo a jogi ɗo wakkati to a wurtini ha senda ɗo takle ɓe do'ete fof ha ɓe jaɓa ɗum hakke yimɓe bukaɓe ɗon ha duniya ɗo ko ha toye nonnoon bo ha Makka man nonnoon ha lesɗe goɗɗe pat ɗum ɗon ngam man ɗo kuuje ɗo man ɗo ɗum hunde on waɗande to Allah hoddiri nde nafan yimɓe nde nafima ngam déjà jetta ɗo yimɓe je wari ha yalton yalɗiri nde ummugo keña wara hande ɗo dedey hayru man je en heɓata ɗo sey Allah ma noon andi no yoɓrata en ɗum ngam man derɗaɓe men kamɓe ɗo tora men en hawtu hoore en sogga hunde nde moye fu wadda dabare mum daga andal mum hikimayel mum dabare mum jawdi mum en hawra en sogga ɗum hano ɗum yahira ɗum wonay hunde hertande sey wayne en huwata nde kala mo andi woodi ko wawata waddugo contribution mako ha hunde ɗo yaha fu o waɗa en hawta en waɗa ɗum hunde ummatore na hunde heɓu keɓal lakira mana keɓal duya ɗum walla derɗaɓe meɗen takle Allah fuu wala julɗo wala masinkeso ko moyojo kala ɓi adamajo fofo marɗo yonki pat en ñamnan ɗum ha nokkure ɗo ɗum pat ɗum takle Allah on en ñamnan ɗe Allah hokku en Allah jaɓa